وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الرضاع. يحرم من الرضاع ما يحرم من النسب، والمحرم خمس رضعات في الحولين، والسعوط والوجور ولبن الميتة والموطوءة بشبهة أو بعقد فاسد أو باطل أو زنا محرم، وعكسه البهيمة وغير حبلى ولا موطوءة، ولا موطوءة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi goo dambugal goo, jooni yowondirgal e fii ƴettere nden. O wi kitaabu radaa'i, e dambugal ma deftere yewtaynde fii muyna. Muynugol, arradaa'u huwa massu thadi. Wa fil istilah huwa massu thadi adamiyin dhati labanin tha'ibin min wat'in fil hawlayn. Muynan faandaɗan ɗo ko pooɗugol, maɗɗagol enndu neɗɗanke, sonnaajo ɓiɓɓe Aadama ɓen, maɗɗo enndu makko ndun pooɗa ɓiraaɗan. Ɗan ɓiraaɗan ko honno ɗan heɓori? Ɗan heɓori ko yiidegol, watu, yiidegol. Tawa o yiidi e gorko, ko ɗun ɗon waɗi haa ɓiraaɗan ɗan ari ka enndu makko. O yewtoya en yeeso wonde ɓiraaɗan no ara e enɗi sonnaajo, tawa naa sabu yiidigal e gorko addi ɗan. Ɗan ɗon no jogii ñaawoore feere. Si tawii sonnaajo o yiidi e gorko, o ƴettii reedu, woni ko ado o jibingol, woni ko ɓaawo o jibini, o yehi kon ɓiraaɗan aray ka enɗi makko. Si tawii boobo mo timminaali duuɓi 2, muynii ɗan ɗon ɓiraaɗan, muynii, accitii, muynii, accitii laabi jowi, haray on ɗon sonnaajo wonii neene on boobo muynuɗo ɗon. Haray piiji buy humondirii e hakkunde maɓɓe sabu ɗan ɓiraaɗan ɗon. Ko ɗun waɗi sonnaaɓe ɓen no foti e rentaade moƴƴi muyningol ɓiɓɓe ɓe jeyaa, ɓe jibinaa. Ɓe welsindi moƴƴi, si tawii boobo neene mun alaa ɗon, boobo on wulli, tawii ko o yarnetee alaa ɗon. Si sonnaajo no ɗon ɓeyɗo, o jiloto mo tun, o wundo, o muynina, maɗɗina mo enndu, o muynina. Ɗun ɗoo, si tawii o waɗii ɗun laabi jowi, maa e nder jooɗannde wootere, boobo muyna haa tutta, wona kadi haa neeɓa. O ƴetta ka, o maɗɗo kadi enndun, o muyna, o tutta. Maa o yilto, o jonna mo kadi enndu goo, o muyna. Si ɗun ɗon o jaaɓondirii ɗon timmii laabi jowi, hay si ko ka jooɗannde ɗon wootere, haray o wonii neene on ɗon boobo. Amma ko muynalle jelu harminta, hakkunde karamokooɓe ɓen no yeddondiraa. No woodi woɓɓe wiiɓe muynande ko nde, hay si ko nde wootere, ko fanɗi woo kadi ko fanɗi. So o maɗɗike tun, o pooɗi, o wooɓi, o moɗi, o tutti enndu ndun, haray kontaama o muyni on ɗon sonnaajo, on ɗon sonnaajo woni yumma makko ka muyna. Kono Imam Malik e woɓɓe goo kamɓe ko ni ɓe yaari. Ɓe ƴetti wonde Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Yahrumu min ar-rada'i ma yahrumu min al-wiladati." Riwaya goo, "Ma yahrumu bin nasabi." No harmira muynan, sabu wano ko harminta kon kadi jibingol ma enɗan. Ɗo wi'aaka laabi haa saba kadi ko muynan. Mutlaq am. Woɓɓe goo yaari wonde ko muynalle ɗen si ɗe woni tati, ɓorde tati. Heɓi yeeso haray ɗum ɗon harmini. Ɓe ƴetti dalil wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tuharrimu al-massatu wala al-massatani wala al-imlajatu wala al-imlajatani." Ani wooɓalle ɗiɗi, muynalle ɗiɗi harminta, wooɓalle ɗiɗi harminta. Si tawi ko, yani mafhumul mukhalafa on ko wonde ko ɓuri ɗum ɗon kon kan harminay. Kono Imam Ahmad e ahlul hadis buy e maɓɓe ɓee ɗo yaari wonde ko jowi, ɓorde jowi heɓi yeeso. Si timmi jowi, haray harmini. Ɓe ƴetti ko nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, ko o filli kon wonde, "Kana mimma unzila fil Qur'an ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, fa nusikhna ila khamsi rada'atin ma'lumatin. Fatuwuffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa hunna mimma yuqra'u fil Qur'an." O Nelaaɗo, o nene men Aisha o maaki, no jeyaa e ko cippinoo kon e Alqur'aana, aayeeje cippiiɗe ɗen, wonde muynalle 10 anndaaɗe, tabutuɗe wonde hii o muyni oo ɗoo muynalle 10, ɗen ɗon harminay. 10 on monta, artira jowi, wonde muynalle jowi anndaaɗe, ɗen ɗon harminay. Nelaaɗo faati tawi ɗum ɗon no janngeede ka Alqur'aana, woɓɓe goo anndaa montaama. Woɓɓe goo no jannga ashru rada'atin ma'lumati ma khamsu rada'atin ma'lumati yuharrimna. Wala mimma nusikha lafzuhu wa baqiya hukmuhu. Allah ko ɗum ɗon ɓuri sellude. So mutlaq e muqayyad pooɗondirta. Mutlaq on heddoto ka itlaqu mum, kono fi mahalli at-taqyidi wa at-takhsis la ya'mal. La ya'malu am fi mahalli taqyidi. Al-muqayyadu aw al-khas yaqdi ala al-am. Idan, si muynalle ɗen woni tun ɗe jowi, haray muynaaɗo on harmi e muynuɗo mo on. O wi ɗo, "Yahrumu min ar-rada'i ma yahrumu min an-nasabi." No harmira sabu muynan ko harmirta kon sabu enɗan, ɓattondiral. Wal muharrimu, muynugol harminayngol ngol, khamsu rada'atin, ko muynalle jowi. Limoore muynalle ɗen, ko yo ɗe won ɗe jowi. Hara non ko fewndo wonde on tigi muyni. O wi fil hawlayni, hara ko e nder duuɓi 2 makko kanko boobo on. Ɓorde ka o jibina ɗon e heɓugol duuɓi 2. Si o muyni sonnaajo laabi jowi, haray on sonnaajo ɗon harmi e makko. Ɗo no yeddondira si tawi ko toni duuɓi 5 ɗin o muynoyi. En toni duuɓi 2 ɗin o muynoyi. Ɗum woni muyningol njano. Si njano muyni sonnaajo, mo tawata on ɗon njano o waawi, si en nama njano ko o watti ñaamude ko njanɗum ɓe ñaamata kon. Jooni o ñaamay maaro, o yaray toori, o ñaamay ndappa. Oɗo woni njano. Si oɗo muyni sonnaajo laabi joyi, haray sonnaajo harmi e makko, no yeddondira, buy e karamokooɓe ɓen no yaari wonde ɗum ɗon harminta. Sabu oɗo hadis mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Innama ar-rada'atu min al-maja'ati." O wi, muynan ɗan, ko wiyetee muynan ɗan, ko si tawi hara muynuɗo on, ɗum ɗon ittanay mo heege nge. Annda neɗɗo njano, ko muynata ɓiraɗan tun, ɗum ɗon tun ittantamo heege, ɗum ɗon gaynantamo, wawata wuurde ɗum ɗon tun. Kono boobo, ado o timminde duuɓi 2, e nder duuɓi 2 ɗum ɗon no wawi, no wonanimo alimentation. Nokku go o wi, "Innama arrada'u ma fataqa al am'a wa kana fil hawlayni." O wi andu muynanɗan, kontaɗan ɗan, koko udditi teteki ɗin, kon po teteki ɗin mana yoni, yoni ñaamete, tawa ko e nder duuɓi ɗin ɗiɗi. Woɓɓe goo ɓe inni hay njano, so o muyni, haray mo o muyni o harmi e makko si timmi muynale ɗen joyi. Ɓe ƴetti qissa Salim mawla Abi Hudhayfa, o ɗo suka hari ko, Hudhayfa ibnul Yaman, sonnaajo mum Sahla, kamɓe on no mo e ne'ude. Jooni noon yahi haa o njandi, sonnaajo o tawi o naatay, o yalta, o naata, o yalta. Sonnaajo on no ɓorni ko moƴƴi, ɓornaaki ko moƴƴi. Tawi ɗum ɓittini sonnaajo on moƴƴi. O ari tan laaɗo, o inni nelaaɗo, "Salim qad balagha ma yablughu bihi rijalu wa huwa yadkhulu alayya." Faqala sallallahu alayhi wa sallam, "Ardi'ihi tahrumina alayhi, tahrumina alayhi." Laaɗo maaki muynin mo. O wi Salim o ɗo o hewtigo ka worɓe hewta ɗon. Sonnaajo mana o andi e sonnaajo ko worɓe ɓen andata e sonnaajo kon. Wani o ɓatti, o helli faama jooni, o andani piiji ɗi. Laaɗo maaki muynin mo, harma e makko. O muynini mo, o harmi e makko. No o ɗo haɗi. Ko helli faaɗo. Yani yahi haa tawi o atti andude fii rewɓe. O andi on ɗon na duuɓi 2 tungo mari. Woɓɓe ƴetti ɗum ɗon, woɓɓe inni o ɗo ko waaqi'atu aynin la ta'ummu. Huunde yande beru ɗum ɗon, ko ɗum ɗon tun ƴettata ñaawore muɗum. Almuhim, ɗo juuti haa, kono la Allah wiigol haray o, si ko njano muyni harminta, huwal akhaf, ko ɗum ɗon ɓuri foygintinnande yimɓe ɓen. Jooni noon hara ko noone honno o muyniri, no fottana kan hakkunde karamokooɓe ɓen, si tawi ko hunduko makko kon, o maɗɗori endu ndun, o pooɗi. Haa timmi laabi jowi, o ɗo kontaama muynuɗo. Si tawi noon o hoƴa, hara ɓiraaɗan ɗan ɓira ka endu sonnaajo on waɗa e miran mum. Boobo on hoƴa, o hoƴiraaka kinal, sa'ut, ko rewnugol ɓiraaɗan ɗan ka kinal. No waawi jooni hara ko rakor, ɓay jooni yimɓe goo ko rakorji ɗin, ñaamirooɓe rakorji ɓen, ko ɗum rakorji ɗin ka kinal ɓe rewnata. Si rewi ka kinal ɗo, no hewta ka reedu. Hara ko ɗon rewna. Wal wajuru, ma hara ko hoƴiregol hunduko kon. Foti o hoƴira kinal ngal, ma o hoƴira hunduko kon. Ko selli kon, ɗum ɗon kadi harminay. Ko wano non, o jantaaki ɗum ɗo, hay si ɓiraaɗan sonnaajo on jillindira e ɓiraaɗan goɗɗum, ma ɗum jillindira e ndiyam. Si tawi boobo on yarnaama ɗum ɗon laabi jowi, haray sonnaajo on woni mo ɗan ɓiraaɗan iwi e muɗum, woni yumma makko. O wi, "Wa labanul maytati", ko non kadi ɓiraaɗan mayɗo fure. Si tawi jooni sonnaajo ko ɓeyɗo, o faatike, boobo ari muyniimo ɗon laabi jowi, haray hormaaku woni hakkunde maɓɓe kamɓe ɗon ɗiɗo. Taban noon jooni on fure naawide jooni, hakkunde makko e on boobo ɗon, goɗɗum wona e hakkunde maɓɓe. Kono no waawi hara on ɗon sonnaajo himo mari, jooni si ko boobo gorko muyni mo ka o maayi ɗon, tawa sonnaajo on no jibinno ɓiɓɓe rewɓe. Ɓen ɗon ɓiɓɓe rewɓe woni banndiraaɓe oo ɗoo gorko muynuɗo. Yumma on sonnaajo ɗon woni neene o ɗo, woni pati o ɗo boobo muynuɗo. O banndiraaɓe on ɗon sonnaajo, jaajiraaɓe makko ɓen woni neene mawɗo paykunkun. Miñiraaɓe makko ɓen, kanko sonnaajo muynaaɗo on, woni nento soko paykun muynukun kun ila akhiri. Woɓɓe goo no yedɗo, kadi ko masala yeddondiraaɗo, woɓɓe goo no inni o. Ɓay ko Allah wi, "Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni liman arada an yutimma rada." Yurdi'na, hiɓe muynina. O ɗo muynina. O muyna. Ɓe wi no seedi, kono o. Si tawi no ko ɗum, si tawi jooni si boobo on ari muyni o ɗo sonnaajo mayɗo, wi'ataake o sonnaajo muyninimo, si tawi kadi ɓiraaɗam ɓiraama e endu sonnaajo, paykun jonnoyaama ɗum, wi'ataake hara ko sonnaajo muynini, parce que sonna no gasa hara sonnaajo wurin annda. Selli kon, na'am, si tawi o ari o muyni on ɗon laabi jowi, ma ɓiraaɗam on sonnaajo mayɗo, ɓiraama waɗaama e miranhu, yarnaama boobo laabi jowi, haray on ɗon sonnaajo woni neene on boobo yarnaaɗo ɗam ɓiraaɗam makko. Ko non kadi wal mawtu'ati bi shubhatin. Ko non kadi ɓiraaɗam sonnaajo yiidaaɗo e muɗum tawi ko faytindiraaɗo. On ɗon kadi ɓiraaɗam makko ɗam, si paykun muyni ɗam laabi jowi, haray o woni neene makko. Ko wiɗen ko jooni sonnaajo, ko addanta mo ɓiraaɗam ɗam ko yiidugol e gorko. Jooni non no fottana. Haala alaa, si tawi jooni hara ko gorko humani on sonnaajo dewgal sellungal sunna e farilla, yiide e makko haa o ƴetti reedu o jibini, ɗam ɓiraaɗam ɗon ko on gorko jeyɗam. Ani yunsabu ilayhi hadha laban, samma labanul fahal. Ɓaayi si tawi o yiidaano e sonnaajo on, haa sonnaajo on ƴetti reedu, sonnaajo on heɓataano ɓiraaɗam. Sonnaajo on so o woni ɗo, jiwo on o woni ɗo, haa o heɓi duuɓi 40. O yiidaali e gorko few pirin poncon, anndi makko ɗin wona haa ɗi yorta. Ra ɓiraaɗam alaa. Idan jooni ko hombo woni sabu ɗam ɓiraaɗam? Ko gorko yiiduɗo e makko haa o heɓi on. Si tawi ko dewgal ɓe yiidiri haa o heɓi, ɗon kan no annda ɗam ɓiraaɗam ɗon ko kanko jeyɗam, kanko gorko on. Ko ɗam ɗon ɓiraaɗam, ɗam ɗon kan ɗam harminay, no fottana. Si tawi non o yiidiri e sonnaajo on faayere, shubha en janngino ɗum, wat'u shubhati, o accino ko ɓeyngu makko waali ɗon, jaka o yahu tun, ɓeyngu makko immi, sonnaajo goo ari waali ɗon tun, ɗaani. O ari, o yani e sonnaajo on, nde sonnaajo on anndoyta, maƴa tawi murandun lan ni no ko ɓuuɓata kon yoolino ke neeɓi. O ƴetta non reedu e nden yiidande ɗon. O jibinoya. Mo mari ɓiraaɗam. Si goɗɗo boobo muyniiɗam ɓiraaɗam ɗon, hara ɗam ɗon kadi no harmina, no waawi so tawi hara ko e dewgal ɓe yiɗno. Aw bi aqdin fasidin. Ma hara ko finde bonde fiɓa hakkunde gorko on e sonnaajo mum, e sonnaajo ɓe yiidi e ndaɗɗudi ado ɗum anndeede dewgal ngal bonnitee. Aqd fasid, wano jooni hara na waliyu on okkitiri. Ɗum ko aqdun fasidun. Ma hara seedeɓe waɗanooka. Ɗum ko aqdun fasidun, woni nikahu sirr. Kono fo e mum e nden humande bonde ɗon ɓe yiidi, o ƴetti reedu. O jibinoyi, ɓiraaɗam yalti ka enɗi makko. Boobo goo ari muyniimo. Ɗam ɓiraaɗam ɗon, ɗam ɗon kadi harminay. Aw batilin, ma hara ko dewgal meerewal. Woni hakkunde fasid e batil no serti. Dewgal fasid no waawi moƴƴintinneede. Bi maana jooni si goɗɗo yombi sonnaajo, harana waliyu on okki mo. Ɓe humi dewgal ngal. Waliyu on anndoyi non inni gasi jooni hara min mi newni. Ngal ɗon hara ngal moƴƴiti. No waawi yoweede e ko humanoɗon kon tun. Kono batil, ɗum ɗo moƴƴitata few. Wa jooni hara ko bandirawo makko, ka muynan o jombi o anndaali. Ma bandirawo makko tigi, ma yaaye makko. Ɓe o gassa ƴettugol ɓen fuu, ma wano nikahul mut'a, nikahul tahlil, ɗen non ko ankiha batila, ko meere. Hay si ko ngal dewgal meerewal, ɓe humi hakkunde maɓɓe, ɓe yiidi, o ƴetti reedu ɗon, o jibinoyi boobo ɓiraaɗan yalti ka enɗi makko. Goɗɗo boobo mo goɗɗo goo jibinoyi, ari muyni mo en, mo timminaali duuɓi 2, ɗan ɗon ɓiraaɗan kadi harminoyi. Aw zinan, ma hara ko zina, ma hara o yiide makko o waɗi, o jeeni mo, o heɓini mo. Ɓay o heɓi, ɓiraaɗan yalti ka enɗi makko, si boobo mo goɗɗo goo heɓoyi, ari muyni mo laabi jowi, haray kanko muynaaɗo on, o woni neene on muynuɗo ɗon. Ɗum ɗo fof o wi muharrimun, koko harminta. Tayib, no gasa o yewtoya yeeso ma, on non, on gorko jeenuɗo, on debbo, heɓini mo. Est-ce que o wona e baaba kum boobo hum muynu kun on debbo ɗon? Selli ko o wonata baaba makko. Ɓay hay mo o heɓini mo on, o kontataaki ko baaba makko. Ette sike goɗɗo goo, arɗo tun muyni. Kono kanko debbo muynaaɗo on, haray o woni neene kum pay kun ɗon. Maana mum haray on debbo si mo mari ɓiɓɓe goo, ma o heɓoyi ɓiɓɓe goo, ɓen ɗon haray woni banndiraaɓe kum pay kum muynu kun ɗon. Neene on sonnaajo ɗon woni pati makko. Naam, o wi, "Wa aksuhu albahimatu." Aks mbeñudi ɗan ɓiraaɗan ɗo. O anndi o lintani en ɗo ɓiraaɗan, ɓiraaɗan yaltirɗan e sonnaajo sabu dewgal sellungal ken. On moodibbo makko ɗon heɓinii mo, ɗan ɓiraaɗan ɗon, ɗiɗan harmina. Ma o yiidaama e makko e faayere, o heɓi ɗan ɓiraaɗan ɗon no harmina. Ma yiidaama e makko ko finde bonde, o heɓi ɗan ɓiraaɗan ɗon no harmina. Ma ko dewgal meerewal, ma ko zina. Ɗiɗo nooneeji joyi fuu harminay. Ko on woni harminta? O wi, "Wa aksuhul bahimatu", ko ɓiraaɗan mummunte. Na? Wal mashubu ne? Wala, wal mashubu min alaga. Wal mashubu ko jillaɗan, ko ɗum wiɗen joni hara ko ɓiraaɗan, sonnaajo. Ennen, feccere litre. Ƴettoya ɓiraaɗan nagge ma dammol, ma ɓiraaɗan moƴƴinaaɗan, feccere litre watta ɗon jillindira. Ma tuppa ɗan ndiyam, tuppa ɓiraaɗan ɗan ndiyam, mashub. Min alaga, machallah. O wi mummunte si paykun gurum e paykun deyu yarnaama ɓiraaɗan nagge woote, ɗum harminta. Wa gayru hubla, ma hara ko ɓiraaɗan yaltuɗan e sonnaajo kon na sowiiɗo. Sonnaajo wona tun haa enɗe ɗi njanɗa, ɓiraaɗan watta yaltude ton. Si goɗɗo ari, paykun ari muyniiɗan ɓiraaɗan ɗon, ɗan ɗon harminta. Wala mawtu'atin, ma hara o yiidaaka e makko few, ani wona o sowiiɗo, ɓiraaɗan yalti e enɗi makko, ma ɓiraaɗan yalti e enɗi makko kono o yiidaa e gorko few. Ɗum ɗon, ɗan ɗon ɓiraaɗan ko selli kon, ɗan ɗon harminta, ko waɗi ɗan ɗon fayda ko rutuba. Wona ɓiraaɗan tigi tigi. Jooni woɓɓe no muyna, no pati muɗum, muyna, muyna haa watta yaltugol ton goɗɗum liquide. Hara no selbi, no wawi, no fungiti, no wawi ɓiraɗam yo, kono tekkira ɓowri no waɓiraɗam. Ɗum ɗon harminta. Idan ma'ana mum ko ɓiraɗam honɗam harminta. Ko ɓiraɗam sonnaajo, kono ko yiidaɗo e muɗum, ko sabu yiidande nden ko ɗum yaltini ɓiraɗam ɗam ka enɗi makko. Imma o jibini, ma ko o sowiɗo. O wi, "Famata arda'at imra'atun tiflan." Tuma wo sonnaajo muynini boobo. Sara waladaha, haray on ɗon boobo wonti ɓiɗɗo on sonnaajo muyninɗo mo. E sengo hongo, na cenɗe ɗen fof o woni ɓiɗɗo makko. O woni ɓiɗɗo makko finnikahi ka dewgal. O gastamo jombude few. On ɗon siko ɓiɗɗo gorko joni, o muynini, inna joni ko jiwo dikkiɗo tun. Ka o dikki ɗon, goɗɗo heɓoya boobo gorko. O ƴetta on boobo gorko ɗon o muynina. On boobo gorko yaha, o yaha wona duuɓi 15. Joni, on ɗon debbo muynin ɗo mo moodi mum maaya. Ɓiɗɗo mo muynin on joni woni sagata. Kanko sonnaajo on o feƴƴaali jombeede, ko mo duuɓi 30, 35. On ɗon sagata jombata mo few. Konti ko ɓiɗɗo makko telen ka dewgal. Wan nadari e ka ndaarugol, yani on ɗon ɓiɗɗo mo o muynini, no waawi ndaaru, no waawi yi'ude e makko ko aade yi'ata e duu maharam muɗum. O buumitanto mo, si tawi sonnaajo on ko buumiiɗo. O waawi yi'ude hoore makko nden. Wano woniri on paykun ɗon, on suka ɗon hakkunde mum e neene mum jibinɗo mo on. Maana kala ko o gasta yiide e neene makko jibinɗo mo on, imo waawi yi'ude e o sonnaajo muyninɗo mo. Wal khalwati e weddagol. Kamɓe tun ɓe waawi wonde e suudu feere ɓe, nden kamɓe ɗiɗo tun. Ɓe waawi yaarude voyage da kamɓe ɗiɗo tun. O woni dhu mahram makko. Ɗum wal mahramiyya e wongol dhu mahram makko e nokkel ɗin fof. Yarlino. Yani no woodi cenɗe go ka wonta ɓiɗɗo makko. Wonta ɓiɗɗo makko ka ndondi, ɓe ronindirta. O wonta ɓiɗɗo makko ka aqlu, yani farlagol, waɗɗagol, yoɓangol mo diya. Masalan, si on sonnaajo ɗon wari goɗɗo e hoore kawral, aray ko siɓɓe makko ɓen, gorol makko ngol, e ko ɓen ɗon yoɓata diya on. No e ɓen ka asaba makko, ɓiɓɓe makko ɓen. Kono ɗon ko ɓiɓɓe makko ɓe o jibini ɓen, naa ɓe o muynini ɓen. Mi maana no woodi ko nokku ngu ko tawta ko o neene makko. No woodi nokkeeli go o ƴetta ñaawoore neene. Ko ɗum wasi o addi ɗi guyuuji ɗo. Ɓay so en tun jooni haray sara wala daha, o wonti ɓiɗɗo makko. Goɗɗo, o sikko ya jooni haray, hay sonnaajo maayi wonde ko on ɗon ɓiɗɗo mo o muynini, tawi na kanko jibini mo, o ronay mo. La. Maa si ɓiɗɗo on mo o muynini on maayi, wonde kanko haray mo jogi haqqe ronugol, ina ko ɓiɗɗo am. La, wona cenɗe ɗen fuu. Wa walada man nusiba labanuha ilayhi. Haray on ɓiɗɗo mo o muynini ɗon, woni kadi ɓiɗɗo mo ɗam ɓiraaɗam makko, kanko sonnaajo on, ɗan o muynini mo ɗan, mo ɗan askintinna e mun ɗan, wonɗo sabu majjan on. Bi hamlin, sowagol ko on ɗon woni sabu haa o sowi, aw wat'in ma iidigal. O addi ɗo atf, wal atfu yaqtadi al mughayara, kono sika mughayara no hakkunde muɗum. Ko waɗi si tawi no jooni hara, gorko on yiidino e on sonnaajo, woni ko e dewgal woni kono no harmiri, kono sonnaajo on ƴettaali reedu. O heewi kon, o heɓata ɓiraaɗam. Almuhimu jom gorko wonɗo sabu haa ɗan ɓiraaɗan heɓi, haray on ɗon kadi woni baaba paykun muynukun ɗan ɓiraaɗan ɗon. Wa maharimuhu, maharimuhu fin nikahi. Haray on gorko yiiduɗo e sonnaajo on, haa sonnaajo on heɓi ɓiraaɗan. Boobo muynoyɗo on ɗon, maharimu on gorko woni maharimu paykun kun. Wano honno? Maharimu on ɗon gorko, yumma makko ko maharimu makko. Woni maharimu kun paykun ɗon. Ɓen yumma makko kanko gorko on woni pati paykun kun ka baaba muynan. Bandiraaɓe on gorko ko maharimu gorko on. Ɓen ɗon woni yaaye paykun kun. Bandiraaɓe makko ɓen. Yaayiraaɓe makko ɓen kanko gorko jom ɓiraaɗan ɗan wonti en konti patiraaɓe, patiraaɓe, wona direct patiraaɓe paykun kun. Bi maana kala sonnaaɓe harmuɓe e on ɗon gorko jom ɓiraaɗan ɗan haray ɓe harmi e o ɓiɗɗo ɗo kadi pisa. Jooni konti ko ɓiɗɗo makko. O wi finne kay kadi, wa maharimuha, harmuɓe e sonnaajo muynaaɗo on, maharimuhu, woni harmuɓe e boobo muynuɗo on. Jooni, telen kadi ka neene, o sonnaajo muynaaɗo, yumma mum, woni pati paykun kun telen ka neene. Bandiraaɓe on debbo, jaajiraaɓe makko ɓen woni neene mawɗo paykun kun. Miñiraaɓe makko ɓen woni neen to soko paykun kun. Ɗum woni maharimuha, maharimuhu. Ɓiɓɓe on sonnaajo ɗon, ɓe fop maɓɓe woni ko heɓanooɓe ado o muynude. Kanko boobo on woni ko heɓitoyaaɓe ɓaawo kanko o muyni, ɓe ɗo fof woni bandiraaɓe makko ka muyna. Kono duuna abawayhi, gaay e neene e baaba kun paykun muynu kun. Wa usulihima, e lasiliiji maɓɓe ɗin, kamɓe neene e baaba, maana ɓe soro paykun kun ma pati makkun. Ɓen ɗon haray ɓeeɗa wona maharam makko. Wa furu'ihima, e calɗi maɓɓe ɗin, kamɓe ɗon ɗiɗo. Bi maana baaba gootoɓe kun paykun, ma neene gootoɓe kun paykun, ɓe ɓe o muyni, harmi e makko, haray ɓe harma e neene gootoɓe makko, ma baaba gootoɓe makko. Jooni min e koto an. Koto an yehi muyni sonnaajo. On sonnaajo woni yumma makko. Kono min na o yumma. Min miɗo waawi mo jombude. Ban ɓiɓɓe on sonnaajo mo koto an muyni woni bandiraaɓe koto an. Kono min na bandiraaɓe an de. Min miɗo waawi ɓe jombude. Moodibbo on sonnaajo mo koto an muyni, yumma mum, min miɗo waawi jombude yumma on ɗon. Ko koto an woni gasta, ko ɗum o faandi ɗo, usulu e furu paykun kun. Fatubahu almurdi'atu li abil murtadi'i. O wi fatubahu no dago, almurdi'atu, debbo muyninɗo boobo on, no dagano li abil murtadi'i, baaba payku muynu kun kun. Ɗum o wi usulu makku ngon. Payku muynu kun kun. Kankun kun waawata jombude o debbo mo muyni. Kono ben kun payku muynu kun no waawi jombude on debbo mo ɓiɗɗo mum o muyni. Wa akhihi, e siɗɗo makko on minan nasabi. No jooni min koto am muynoyi debbo, min miɗo waawi jombude on debbo ɗon. Wa ummihi, e yumma makko, wa ukhtihi, e bandiraawo makko, minan nasabi, ka asko no dagano li abihi wa akhihi, kono mo haani addugol minan rada. Kum paykum boobo muynuɗo, yumma mum heɓuɗo ɗum on. No dagano ben makko ka muynan, ka njomba on. Woni moodibbo debbo mo muyni on. Moodibbo on ɗon no waawi njombude yumma makko heɓuɗo mo. Ma bandiraawo makko goo mo waawi njombude. Jooni o wi'ay kanko baaba en ka muyna, kono ƴetti miñan an. No sella ma jaaja an. Wa man harumat alayhi bintuha. Waɗi ɗo qaida, qaida labaaɗo. Wa man harumat alayhi bintuha. Kala mo tawata, sonnaajo mo tawata ɓiɗɗo mum debbo no harmi e on tigi, fa arda'at, on ɗon sonnaajo muyninoyi tiflatan, jiwun, boobo hun, harramathu alayhi, haray o harminani on tigi on ɗon jiwo. Wa fasakhat nikahaha minhu in kanat zawjatan, in kanat zawjatahu. E firtete dewgal ngal hakkunde maɓɓe si tawi ko ɓeyngu makko. Sonnaajo mo tawata on ɗon, ɓiɗɗo makko debbo daganaaki ma. Wona hombo? Yumma ma. Ɓiɗɗo mum debbo daganaaki ma, parce que ɓen non ko bandiraaɓe ma. Si tawi yumma ma muynini jiwun, ɓe harminani ma kun jiwun ɗon. Parce que kun wonti bandiraawo ma. Tayib. Bandiraawo ma debbo, ɓiɗɗo makko debbo no harman ma ka. Si bandiraawo ma kadi muynini jiwun, o harmini kun, o harminani ma kun. Hein? O woni banatul ukhti. Hein? Tayib. Fatima. Ɓiɗɗo makko debbo, ko honɗum ma? Hein? Nento so ko ma nen ma ɗum ma yaaye. Si ko Fatima ka baaba, ɓiɓɓe makko ɓen ko yaaye ma. Idan Fatima si muynini ɓiɗɗo debbo haray jiwun, haray ɓe harminani ma kun pise kun wonti yaaye ma. Fatima ka neene, ɓiɓɓe mum ɓen ko neen ma, to so ko ma neene ma mawɗo. Si Fatima ka neene kadi muynini jiwun, ɓe harmini kun e ma, pise kun wonti neene ma to so, neene ma to so ko. Yaaye ma, ɓiɗɗo mum debbo no harmi e ma? Hein? Harma e ma. Idan si ɓen ɗo muynini jiwun, hara ɓe harminaali kun. Jooni non, o wi ɗo, kun jiwun muynu kun. O sonnaajo, mo tawata on ɗon sonnaajo, ɓiɓɓe mum rewɓe ɓen daganaaki ma, kun ɗon non jiw yahi muynoyi on sonnaajo ɗon, ko o muyni sonnaajo on kon waɗi haa hakkunde mon harmi, si tawi ko ɓeyngu ma, haray ko e dewgal ngal firte. Maana jooni ɓeyngu ma ya okka ɗo jiwun to so kunni. Ɓe waɗana ɗum, ɓe jiwun heɓe, kun timminali hitaande ɓe nawa ɗo men okkima mo. Law non ɓe huma dewgal. On tigi habbo ɗo. Jooni non, kun ɗon bandiraawo ma yaha muynina kun. Ara dewgal koye firte. Se o woni, o wi, woni bintul ukhti. O wi, "Wa kullu imra'atin," kala wonon sonnaajo, "afsadat nikahaha, nikaha nafsiha," kala sonnaajo bonnuɗo dewgal mum, dewgal hoore mum, o bonniri ngal bi rada'i muynan, qabla dukhuli, ko adi o yiidugol e moodi makko, fala mahara laha, haray o mara teŋe. Debbo bonnira dewgal mum ngal sabu muynugol. Ɗo en ƴetten konngol wonde muyningol njano no harmina. Jooni, sonnaajo goɗɗo njomba jiwo. Jiwo on tawa wiya faalaaka mo, o inna o accitata. Ɓe yiidaali tawa. Kata kata nano ɓe yiidira, jiwo on salo fes. Jiwo on inna, ta jiwo on ko jannguɗo fiqhu moƴƴi, o inna wala. Jooni, watta mi yaha mi muynoya neene makko. Ay, min woni banndiraaɓe. Ma mi yaha banndiraawo makko ɗo jibini, mi yaha mi muyna on ɗon. O yaha o muynoya mo. Mi muyni banndira ma yo, alhamdulillahi. Hannde yo a muyni mo. Ene, jajankaari. Ɓeyngu an kaari muynima. Ii, yo ari ɗo yo o faala muynude. Min yo muynu. O muyninan ɗo woni laabi joyi. La ilaha. Kono ndefuɗami. Andi joni oɗo harmi an. Tawi sonnaajo on yarli o hendoto feccere teŋe on ɓay ɓe yiidaali. O wi ɗo kanko o hendata ko feccere teŋe on, puisque ko kanko bonni dewgal makko ngal. Joni yo yahu tun. Hande kadi ko ɓe dewgal ngal firte, ko gorko hulno kon, o daɗaali. Kono ngel makko ngal yo daɗo. Witi heɓaaki o jolɓini hooto. Ani kala sonnaajo bonnirɗo dewgal mum ngal sabu muynugol mo o tawata si o muyni tun, dewgal makko hakkunde makko e moodi makko bonay. O tawi ke basi o muynoyi on, si ko ado o yiidugol e moodi makko ka ndaɗɗudi, haray o mara hay fus. Si tawi no hari ɓe yiidi, no gasa o wowloy no yeeso. Sina ɗon e wowloy. O wi, "Wa kadha," ko non kadi, "in kanat tiflatan," ko non si tawi hara o sonnaajo, o woni no ko jiwun toso kun. "Fadabbat," o ruugi. "Farada'at," o muynoyi, "min na'imatin," debbo ɗaaniɗo. Debbo no ɗaani, no acciti enɗi mun ɗin, ko ɓeyɗo. Boobo hun jiwun. Ko okka kun goɗɗo. Kun ruuga tun, kun yaha, kun muynoya. Haray, si tawi on debbo mo kun muyni, on ɗon debbo mo o muyni ni o haray harmi e on, e moodi, moodi jiwun kun, haray jiwun kun harmi e makko. Ko ɗon kadi ƴettete wonde, hay si tawi ɗon kun jiwun ɗon kun yahu tun, ani boobo si yahi tun muyni debbo, hara ko debbo ɗaaniɗo, hara debbo on annda, si woni laabi joyi, haray o woni nene makko. Wona be taw hara kanko debbo on himo anndi. O wi, "Wa ba'da dukhuli maharuha bi halihi." Si tawi noon o sonnaajo bonnirɗo dewgal muɗum sabu muynugol, mo o anndi si o muyni dewgal bonay hakkunde makko e moodi makko, o bonniroy dewgal ngal muynoygol on, kono hari kanko e moodi makko ɓe yiidino. O wi ɗo kanko haray teŋe on no heddi ka wonno ɗon, nde wonno moodi makko e makko yiidi, istagarral mahru. O hendoto fii kala bonugol dewgal ngal ko immorde sengo makko. Ɗo ko konngol goo. Kono ko ɓuri sellude kon, teŋe on na o jeya teŋe on. Ko waɗi ko kanko, si tawi tun bonugol dewgal ngal ko immorde e debbo on, na non ɗum ɗo tun, na o kaaɗo tun. Kala ka debbo tewi pas bonni dewgal ngal, hara ko kanko waɗi haa dewgal ngal boni, teŋe on ko si moodi makko newnanimo, sina ɗum o hetta e teŋe on. O hetta e teŋe on. Kono kanko ɗo o wi haray teŋe on tabitino o hendi ɗo ko ɓay ɓe yiidino. O wi, "Wa in afsadahu ghayruha." Si tawi noon ko bonni dewgal ngal, wona debbo on. Haray falaha no woodani mo kanko debbo on, ala zawji e hoore moodi makko, nisfu al musamma, feccere ko innano kon e teŋe on, qablahu, si tawi ko ado ɓe yiidugol, dewgal ngal boni. Wa jami'uhu, imo mari ko wi'ano kon fow, ba'dahu, si tawi ko ɓaawo ɓe yiidugol, on tigi bonni dewgal ngal. Jooni, ko goɗɗo bonni dewgal ngal, ko ɓeyɗo faala bonde dewgal hakkunde oɗo debbo e moodi mum. Jooni debbo wi'en jiwo on o ari, kanko o annda ko honno jeydira. Bandiraawo, baaba gooto gorko moodi makko faala yo ngal dewgal bonu. Kanko noon ko ɓeyɗo. O gollira honɗum? On ne ari muynaami ɗo. Tawa jiwo on, njombajjo on, o annda ko honɗum o ɗo debbo e moodi makko o annda no ɓe waani. O muyna. O muyna mo laabi tati. Kono hari, yani njomba no ari hay yiidaale e moodi muɗum. Moodi makko are tawa, oya no muyna ɗon bandiraawo mum on, baaba gooto mum on. Kono muynanta o? Annda o ko baaba gooto an? Ye, wayyo, min mi annda. Kono tawa woni timmi laabi joyi. Ɗo debbo on, Jombajjo on hendoto feccere teŋe e juuɗe moodi mum. Moodi makko yiltitanoyo o bandirawo muɗum bonnuɗo dewgal mum, hetta o rambusa mo. Si tawi non hari jomba e moodi mum yiidi, non o muyni on, on bandirawo moodi makko muynini mo hewre o anda kanko, bonni dewgal makko ngal. Teŋe on si tawi ko 2 millions non, o hento 2 millions on fes e juuɗe moodi makko. Moodi makko yiltano non bandirawo mo bonɗo dewgal ngal on. Ɗum ɗo kala bonnu, waɗɗo sabu ha bonni dewgal ngal, ko kanko duwa ittude. Kono debbo on ko hombo ƴantata kañum? Debbo on ko moodi mum ƴantata kañum. Moodi makko no yaha, yana no yaha, bonnuɗo dewgal mum on. Ko ɗum o wi ɗo, "Wa yarji'u zawju bihi alal mufsid." Moodi bo on yiltitano teŋe on bihi, teŋe on alal mufsidi e hoore bonnuɗo dewgal makko on. E misal moɗen ɗo, bandirawo makko on. Wa man qala li zawjati, mo wi'i ɓeyngu mum, "Anti ukhti li rada'in." O wi'a ɓeyngu makko, "An ko a bandirawo an ka muyna." Batala nikahu, dewgal ngal boni. Fa in kana qabla dukhuli, si tawi ko o wowli ɗum kon, ko ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, wa saddaqat, debbo on gongini mo, fala mahara, haray o mara teŋe. Gorko o wi ɓeyngu muɗum, ado ɓe yiidude e ndaɗɗudi. Wiyamo tun, "O andi ko a bandirawo on, andi e muynidi debbo goto." Debbo on inna, "Hii." O wi o moɓu bagage o yaha. O wi ɗo o mara teŋe fes. Tawi kono bonnugol dewgal ngal ɗo ko immorde e gorko on. Ko fi woni hay debbo on heɓa teŋe, feccere teŋe on ɓay ɓe yiidaali. Ko ɓay o wiimo ko goonga ma. Wa in akdhabathu falaha nisfuhu. Si o fennimo, haray mo mari feccere teŋe on. Oho, ɓe nge muyni daali few. A faala tun yo dewgal ngal bonu hakkunde meɗen. Kono mi accidima e Allah. Gas, si ko ɗum wiɗa, a waray ko an andi. Min noon miɗo andi. E muyni daali debbo goto. Fes, a fenay. Fo e muɗum aray, debbo on yahay kon ɗon o naɓora e feccere teŋe, siko ado yiidugol. Wa yajibu kulluhu ba'dahu, si no waɗɗi teŋe on fow, siko ɓaawo ɓe yiidugol, gorko on inni ko a bandirawo an ka muyna. Ko waɗi ɗo bonugol dewgal ngal, ko immorde e gorko on. Siko gorko on bonni dewgal ngal, debbo on hettay feccere teŋe siko ado ɓe yiidude, o hendoto teŋe on fow siko ɓaawo ɓe yiidi. Wa in qalat hiya dhalika. Si tawi noon ko debbo on wi'i ɗum, debbo on inna moodi mum, "A andi ko a bandirawo an ka muyna, ɗa andi e muynidi debbo goto." Wa akdhabaha, o fenni debbo on, a fenay fus, a faala tun sortare ɗo, ɗo noon ɗum mayata. Fa hiya zawjatuhu hukman. Haray ko ɓeyngu makko ka ñaawoore, hukman. Yani zahiran. Heddoto, si tawi o faalama yidde makko e ndaɗɗude, inne, ko ɓeyngu ma. Joni noon batinan nder ko Allah andi. Si no wawi wonde hara ko gonga debbo on. No wawi hara ko gonga debbo on, hara gorko on tigi no andi. Kono, o anta kono joni ɓay o faalaka debbo on laawo mo, o fennatu. Ko ɗum wasi o wi ɗo ko zahira, hukman, yani zahiran. Ko feeñi kon enen. Ɓay tun o fenni ɓeyngu makko wonde ɓe muynaali debbo gooto. Debbo on heɓaali seede. O seedtano ɗum wonde kamɓe ɗon ɓe muyni debbo gooto. Enen e ñaawa wonde o ko ɓeyngu ma dey. Kono nder ton, no wawi hara debbo on ko gonga makko. No wawi hara na gonga makko. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon e accide e Allah. Kono noon e inna e ɓe yaw ka suudu ɓe fermo baafal ngal ton. Ɓe feƴƴiniri ton wo, kamɓe andi. Ko ɗum waɗi, ɓe, no are nokkeli buyi, ɓe inna yuhkamu alayhi kada hukman aw zahiran. Joni si gorko e debbo poɗondiri ɗo joni, ɓe ari ka ñaawowo. Debbo on inni, "O na ɓeyngu am, o na mawdi am few. Ko ni o nangiri mi ɗo, mo haɓɓiti o watta e lam ɓeyngu." Gorko on inni, "O ko ɓeyngu am ni, ko faala murtude juuɗe am." Joni, E landoto gorko on ko non e dalil. Hono dalil ma? Se lasili on, be tabintinna dewgal ngal, ka lasili on, gorko ni tun, debbo ni tun, wona ɓeyngu makko. An a yalti e lasili, a adda e seede ɓe ɗiɗo. Jooni mo wawi yawɗa o yiida yette soɓe ɗiɗo, o inna, "He, meɗen jogi ɗa ñawre, mi nangodirɗa e debbo, faalam watte ɓeyngu ma debbo, wiya ko ɓeyngu am, kono ɓeyni o ko ɓeymi adda seede ɓe." Jooni noon yahi seede noon mi, goto kala mi jonna ɗum 500 000. Ko yette ɓe ara ɓeyna. Ko men seede o ko ɓeyngu makko. Kono waɗi ñaawo on, yahkumu zahiran annahu zawjuha. O ñaaway ɓeyna ko feeñ, o ñaaway wonde ko feeñi kon ko ɓeyngu makko, yahe, yaade. Ko ɓeyngu ma nani? Kono zahiran. Nder ton en annda, parce que en waawi piiji hara ko montage. Kono ɓay en annda ko wirni, enen ko feeñi kon ko ɗum ƴettete. Wa idha shakka fi rada'i. Si tawi on tigi sikkitike ka muyna, est-ce que o muyni o debbo ka o muynaali o debbo? Aw kamalihi, ay shakka fi kamali ar-rada'i khamsa rada'ati. O sikkitike ene, muynal ɗen timmuno jowi, ka ko nayi, ka ko tati. Aw shakkatil murdi'atu. Ma hara ko muynin ɗon tigi sikkiti. Wala bayyinata tawa seede ala, fala tahrima. Ɗiɗo fuu haray harmugol ala. Si tawi neɗɗo on sikkitike, ene, mi muynuno o, ka mi muynano o. Ina ha, min ɗo min anda, vraiment, min nanno ɗo, o jogino ma fewndo, ko, yani, ko nene ma maayi, ko o ɗo wonno ma e newde, halle ko ɓeyɗo. Est-ce que ɓe muyninano lam? Ta on no kadi maayino, ala ko lande. Defe no nandi, no ɓattondiri, puisque sonnaajo ɓeyɗo, o jonnama boobo hun. No heewi ka o heɓɓindiri on no boobo hun e boobo makko, o muynindini. Sikkitama. Kono ɗo, joni hara wiyen on ɗon debbo sikkitaɗo muynino paykun kun no mari ɓiɓɓe rewɓe. Joni noon oɗa faalama jombude ɓen. No sikkite noon, he, est-ce que a muynano nene ɓe? Ɗo, ɓay tun heɓaaki seede. Fala bayyina, fala tahrima. Harmata mo wawi ɓe jombude. Ma joni debbo on na tigi o mi muyninomo, kono noon mi jiɓi, mi anda ko jelude mi muyninomo. Si ko laawi ɗiɗi de, ka ko laawi tati, ka ko laawi nayi, ka ko, he, ene mi yejjiti nan. Ɗo kadi harmata ka o jomba ɓiɓɓe on ɗon. Fala tahrima. Hein? Woni ko sikkita, ko lasli muynugol ngol, ma ko muynalle ɗen ko ɗe jelu. Fo e muɗum si tawi seede heɓaaki, haray harmugol ngol tabitata, puisque tabintinnugol ñaawore harmingol, ɗum ko be heɓo dalil. Si tawi dalil on no waɗi yogo yaga, lasli on kono dagi. En iwata e dagagol ngol yahen e harmugol. Ko ɗum no ɓuri teddude, sina hara en heɓu dalil mo tawata la mat'ana fihi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en kadi no faamu selluɗo, arsika en kadi goltugol ko faamu ɗen, ko mo jaɓanen ko wonno e gollude ko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woni ɗo arjaha o fi, ɗum haɓɓugol ɗo, ɗum ɗo ngol ɗon, haray no waɗi ɗo, haɓɓa, ɗum tigi waɗi o joyi ɗo ma ɗo, ɗum ɗo wiya yewtaaka. I, ko ɗum en yewti wonde Imam Malik e woɓɓe goo, Abu Hanifa, kamɓe ɓe wi muynande wotere pet, ko fanɗi o, ko fanɗi harmine. Mi sikki Imam Shafi'i e woɓɓe goo no yaari ko muynalle tati heɓi dow. Imam Ahmad, ahlul hadith, akthar ahlil hadith, ɓe ɗo yaari ko muynalle jowi. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude ko waɗi, go'o taho, ɗum ɗo, hadis on no waɗi taqyid jowi. Ko ɗon kadi ɓuri wonde fusha, ɗon ɓuri yaajude seeɗa. Joni si ñaawoje ari, luutondigo, si ko ɗo ƴettuɗen haray no ɓittini yimɓe ɓe. Kono si ko ɗo ƴettuɗen haray no ɓoggol ngol lofi seeɗa, ma jarana alaikum fi din min haraj. Aray ko ɗon ɓuri, ko ƴettugol ko ɓuri lofude kon seeɗa, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Jooni noon muynalle ɗen jowi, ko ɗon ɓuri lofude. Jooni sen ari, goɗɗo muyni debbo muynalle tati. Himo jogii, on debbo muynaɗo no jogii jiwo. Kanko muyno ɗon ko suka, jooni ko payku nguru. Jooni noon o woni suka. O yii o jiwo mo faalaamo haa mo faɗɗeede wonde. Sen ƴetti ɗo konngol Imam Malik, ma konngol Abu Hanifa, Shafi'i, ɓeynay mo harmi. O no harmi e ma few. Sen ƴetti konngol Imam Ahmad, hara no daganimo. Idan ko ɗa ɓuri lofude. Ɗon, si tawi ko yetti sojo ina, "Hee, yetto min ko mi hambaliyankejo nani." Hay si ko haa ɗon feƴƴa. Naam. Naam. Ala, isanni muynan, ko si on tigi ɓira ɗan yalti. Ko ɗum wasi wiiɗen, ko hara sonnaajo on, ɓiraaɗan no ka enɗi makko. Ɗan ɓiraaɗan kadi, ko ɓiraaɗan sowagol, ma jibingol. Wonaa ɓiraaɗan, ɗum ko wayi wa ɓiraaɗan, tawa ko mo fewndaaki jibingol fes, ma jiwum, jiwo, o curbi, kono o yiidaali e gorko fes, wonde ko ɓe enɗi ɗin, ten si fewndo ka ɓe yiyata règle ji ɗin ɗon, wonde aray liquide no toon, naa ɗan ɗon. Naam. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.